Jaaynde ɓesngu meɗen, on njaaraama. On njettaama, on mantaama, jannginooɓe ɓesngu meɗen, on njaaraama. Hol mo njaaratmi? Njaaratmi ko ɓee ɓe tampaani, ɓee ɓe kaaɓaani, ɓee dariiɓe dadiiɓe, semmbinɓe haɓeteeɓe, ngam woto Sammba woppu neene rewa e teenooɓe. Gese Pulaar ɓe lewi, ɓe ngaawi alkule puɗi, ɓe ndemi celluka wufti, defte e jeewte maggal min mumri, janngude e jannginde ngal min coñri. Eskey, deewiiɓe majjere ɗemngal maɓɓe haanaani. Ko ɓe fellanooɓe ngal jihaadi ɓe koyaani. Njaaranmi ko ɓee e Pulaar ko ɓe winndooɓe, aadaaji kala ko ɓe wittooɓe, gannde kala e leñol maɓɓe ko ɓe sarooɓe. Ɓiɓɓe mbiimi e wiimaaɓe ko ɓe findinooɓe. So won jettaaɗo, paamee koy won jennaaɗo. Aan njettoore dañataa, aan biiɗo ngesa Pulaar moƴƴataa. E keeri mabba njalaa cerkitaa, mbiyaa ƴeewee ɓee haangaaɓe ɓe pinataa. Eskey, yurminiima aan mo faamaani, wallaahi ka jannguɗo mo finaani. Rem peccen ka daraniiɗo, e ngesa janano ka cirŋiniiɗo. Kono kay anndu jaawe luɓata ko mo neene tafatno, kono wonaa mo kalifa luɓno. Aan sinno lasli ko cokki wonno, maa taw hannde a firtanno. Kono faam so karallaagal mbaɗataa, so hiisa walla science njanngataa, so e Pulaar maa Sinuwaa njanngirtaa, kelme ceerat, kono mbaadi e miijannde a waylataa.